Bandiraɓe journaliste en mi salmini goto fof inde muɗum e yettode muɗum mboɗo yetto on e gargol moɗon ɗo hande e quartier général amen woni hen centre Sidi HOTT ɗo e Yeumbeul Sud ɗum woni galla men galle famille HOTT galle baba Sidi HOTT ɗo kodmi noon aussi ɗo kodmi e Yeumbeul min mbeɗo yetto on e gargol moɗon mboɗo yetta kadi population Yeumbeul sabu ɗum oɗo élection campagne oɗo fuɗɗima c'est vrai woni jonte ɗiɗi joni kono ma ɓuur jonte walla lebbi emin natanno e galleji emin jahanno e tedebaji emin kawray bandiraɓe foof emin kawray population Yeumbeul pour haalande ɗumen noon holko woni programme meɗen aɗa andi Benno Bokk Yakar yimɓe foof ɓe kawri ɓe nandiri ko Amadou HOTT woni candidat woni kañum ardoto e nder Sénégal noon presque no wayno ko enen tan dañi ɗum woni dañde liste goto yimɓe fof keede caggal ɓinguel moɗon mawniragel mon miñiragel mon Amadou HOTT beele so Allah walli en inchallah eɗen ɗaminima Allah wallu en ma jomiraɗo wallu en beele dimanche hade midi yonde wiye ko enen goni maire Yeumbeul Sud andi Yeumbeul noon ne heewi caɗele to ndiyam rufate caɗele so tooɓi ndiyam regata yaha lawol muɗum galleji fof gonta ne kewi wontude ndiyam ala to jahata e Yeumbeul presque to ganduɗa so tooɓi ndiyam watta ɗon ha heewa bandiraɓe jiiɗum ko yawti ko foof ko enen ƴettanno moto pompe uji machine ngaji eɗen gadda eɗen balla population beele ne iwa e ndiyam kono ɗum ɗon foof eɗen gandi henne mairie so liggodiima e laamu henne ne wawi heɓde assainissement mo ganduɗa ma ndiyameji foof ma mbaw regde jahato henne to maaje ɗe goni to ɗum waɗi enen en mbaɗi programme ne wiye ACCES noon ko joyi waɗi henne ACCES assainissement ACCES ko fate no gurdam changirte beele yimɓe foof kala to keɗɗa gurdam maɗa ne ɓeydo welde infrastructure ko wayno taliji en marché ji en foof koye programme he jeeya ko wayno culture jumaji e jamaji ko ɓuuri foof ko mbaɗɗen hen déjà ko so Allah jaaɓi en tant que maire eɗen gandi wallude jumaji e jamaji wallude duuɗe jangguinoje ɓurana foof nana e nder programme meɗen so Allah jaaɓi ko fate jangguinde école kadi won nokkuji ko wayno Afia en ngala école élémentaire ɗum wona lawol so Allah jaaɓi eɗen ganni wadde toon école élémentaire école aji Yeumbeul fof kadi maten ha hesɗa comme no mbaɗirɗen won école aji en mbaɗi ɗum déjà en cuwa hay wonde maire so Allah jaaɓi ko fate formation ekkineɗa golle ha daña meccal ngal ganduɗa aɗa wawi ligganade hoorema walla jaaha ligganoɗa neɗɗo so tawi ko hoorema ligganteɗa kadi ƴewanɗa financement mo ganduɗa ma waw dañde kaɓirɗe ɗe ganduɗa ko ɗum liggortoɗa so Allah jaaɓi ɗum woni formation professionnelle et financement walla aɗa yeeya hunde ala capital ala kalis ñamleɗa taw noon koye ñamade webde noon tawa intérêt mo joɓata o tawa noon heewani haydara so Allah o jaaɓi ko fate kadi cellal ɓalli ɗum fof nane programme meɗen ko président watno ko ne wiye couverture maladie universelle président Macky Sall addi ɗum ɗo tawa joni sa sellani aɗa wawi yaade hôpital cafroɗa walla dispensaire cafroɗa tawa ko joɓata koko seeɗa ɗum noon mairie ne ma wallu hen ko ɓuuri hewde population beele goto fof daña ngar kartal woni kartal couverture maladie universelle taw to jaaɗa fof ma wawa safrade tawa kadi sa dañi probléme mawɗo mo ganduɗa wawa safrande hoore maɗa a wawa yoɓde foof mairie ne anniyi haaldude hôpital uji beele emin signina convention mo ganduɗa ko yoɓete ko ina uste te so ustama kadi mairie walluma beele henne an ko joɓata hen kadi ɓeyɗo famɗude no feewi so Allah jaaɓi ɗum woni programme Yeumbeul mo bees o Yeumbeul mo bees noon ko taliji kessi en puɗɗima e taliji he déjà en mbaɗi kiloji 5 taliji ɗo e Yeumbeul nde wonde assainissement muɗum e éclairage muɗum ko laamu ngu walli en hen président Macky Sall walli en hen mairie noon ko ma ɓallo laamu sa ɓallima laamu sa dañi probléme aji kalna ɗum ko ɓuuri hen hewde laamu sone waɗa projet ji koye commune aji waɗata laamu watta projet e dow asaman laamu koye commune yahata waɗa hen projet soko tali ma wirtu commune soko assainissement koye commune soko hôpital koye commune woni soko école koye commune woni soko lycée koye commune woni donc ɗum noon il faut ɓalloɗa laamu ngu hooloma hen ɗon kam en ngala ɗon caɗele saabu ɗum alhamdulillahi rabbil alamina mawɗo leydi ne hooli en won ministére uji ɗi fof ne kooli en te kadi enen desda
ko faate jawdi ni ngalungu ngaddata e ummi caggal leydi ina waɗe financé projet ji laamu fof ɗum noon sen dañi ɓinguel men kañum resda ko way noon te ko ɗum woni meccal muɗum duuɓi 23 ko hen liggoto andi on gaddano Sénégal ujunnaji milliards pour Sénégal financer projet ji mum waɗi ɗum Afrique waɗi ɗum partout e aduna o on kam so rokkama mairie Yeumbeul wiyama henne ya addoye ngalu e jawdi beele projet ji ɗi mbaɗe on kam hayso ɗanima ne wawi wadde mobiliser on ressource beele henne projet ji ɗi mbimi ɗi foof ina mbaɗe e nder Yeumbeul noon koko tampi kono noon Yeumbeul koko duwana yimɓe Yeumbeul nan ɗo ko jangguɓe ko tinniɓe ko sportif en ko artiste en ko mbir lambaji en ko sernaɓe ko joom duuɗe en ko almuɓe ko imamuji ko délégué ji ka ko yimɓe machallah ɓe ganduɗa eɓe daari eɓe jiiɗi Yeumbeul sansa dañen Yeumbeul kesso pul enen ko programme meɗen ko Yeumbeul kesso ko ɗum woni programme meɗen fof noon hesɗa taliji assainissement ji école aji dispensary seruji poste de santé ji marché ji financement ji fof goto fof yi hen hoore mum sukaɓe jiiya hen koye mumen rewɓe jiiya hen koye mumen mawɓe jiiya hen koye mumen machallah nayeɓe ni jignaɓe men mawnuɓe jiiya hen koye mabɓe yimɓe fof jiiya hen koye mumen ko ɗum woni ko ganduɗa ko noon ɗum woni programme meɗen so ɗum yawti noon mboɗo ñaago population Yeumbeul fof goto fof yo deƴno hakkille muɗum yo andu oɗo élection ɗo Yeumbeul ko jaam tan hewata ɗo so Allah jaaɓi hay sinno en jii wonɓe ganduɗa hankadi natti jogaje peeje ɓe gandi hankadi presque élection presque ɓe gañama hanka ɓe perti élection o eɓe mbaɗa provocation ɓe gari ɗo ha e gallam noon eɓe mbaɗa provocation kono Allah waɗi hen sutura won gañiɓe hen seeɗa tan kamɓe fof ɓe caframa ɓe celli wajiɓe après ɓe dogui ɓe jeehi laabi mabɓe kono noon ɗum ɗon noon ina waɗa yen saa e politique kono wona hunde ganduɗa ko ñande fof ina foti wadde politique ɗum noon yo yimɓe fof darde ɓerde mabɓe yimɓe fof yo daro gonen jambareɓe tiiɗɓe ganden commune o ko enen jeeyi ɗum ko population de Yeumbeul Sud jeeyi commune o te commune o noon ko enen liggoto ɗum sen ƴettani neɗɗo gando mo ganduɗa henne sohlani e mairie haydara sohlani essence sohlani hen auto sohlani salaire sohlani indemnité totten ɗum desden ɗum mairie meɗen en totti goɗɗo mo ganduɗa ko hen wuuri haydara en dañata henne ɗum noon bandiraɓe yo yimɓe fof daro ñande élection goto fof looto ha laaɓa fina subaka law juula ko juulanno so tawi ko juulowo jaaha noon wotoya arta galle muɗum jooɗo beele ɗo e midi so Allah jaaɓi mbiyen wiiw mbiyen ko Amadou HOTT woni hankadi maire de Yeumbeul Sud inde Yeumbeul noon yaha e aduna o fof mi watta yaade caggal leydi somi yeehi mboɗo yiilano Sénégal mi yiilano Yeumbeul Sud kala no mbami wonde e aduna ko yiilanade Sénégal e yiilanade Yeumbeul Sud gonanmi hankadi kala to natmi mi ƴetta kufune maire kufune ministre mi yiilano Sénégal mi yito on kufune mi waɗa kufune maire de Yeumbeul Sud mi yiilano Yeumbeul Sud partenariat ji gadden ɗum ɗo yimɓe fof goto fof yiye hen hoore muɗum ko ɗum woni ko woni lawol janggo noon emin jogui caravane firti ko min ummo ɗo e galle o ɗo e centre amen ɗo Sarambar Seigne Saliou ɗo e Yeumbeul Sud jaren koyɗe ɓe gone autoji ɓe jara koyɗe seese ala buuhante ala manifestation ala fiidirde ala werlade kaaje ala ƴettodirde ko yimde haalde programme men jaren koyɗe ɗo ha natangue sen jettima natangue noon mbaɗen ɗon meeting de clôture yimɓe fof kawra ɗon mboɗo ñaagui kala ɓiir Yeumbeul gonɗo ɗo e Yeumbeul yo ar tawa en toon to terrain natangue ne yaaji ha maayi ala ɓittodiral ala haydara mbaɗen toon programme meɗen Yeumbeul naaɓe aduna fof anda hankadi Yeumbeul ko enen jeeyi ɗum beele wajiɓe ne kuula hankadi ni so jiiɗi ni hankadi goppa mbiya hankadi gañama ko ɗum woni hen ɗum jiɗɗen wadde ɗum noon yo yimɓe fof jaa toon suka mawɗo fof yo gar toon sukaɓe noon yo gaare caravane o hankadi son jii caravane ndewe hen fof se waɗa sécurisation waɗama sécurité nan ɗon ala hay caɗele goto inchallah wonata hen naaten hen e bismillahi rahmani rahim gaynen e alhamdulillahi rabbil alamina ɗum noon Allah jarama on jarama mi yetti population o fof kala balluɗum eɓe wallani ɗum mi yetti ɗum yo Allah waɗan en dañen victoire hankadi guila dimanche liggey o fuɗɗo so Allah jaaɓi Allah jarama on jarama merci beaucoup merci